Namde a fof ko Siro, wonaa Faati. Faati ko Fatimata, Faati ko innde jiggaande. Si way to Jolfuɓe taw toon. Men ngaroy toon. To Soninko taw toon. Ɗum ko innde. Eyi. Ɗum ko innde ɗe mbiyeten ko innde defte. Innde defte ɗe naatata ko e innde malnorɗe. Eɗen njogii innde malnorɗe. Ɗum ko e pelle he jeyaa. Innde malnorɗe ko innde inniraande mbele malnoraade huunde. Ɗee ɗoon noon ina heen ko innde aadi, ina heen ko innde paggitaaɗe. Yeru jooni so a wii Faati, Faati ko Fatimata, Fatimata bintu Rasulullah. Heen sahaaji ni ngoppen hay Faati o, mbiyen Fatimata bintu, ngaccen Faati o, ngaccen Rasul o, mbiyen tan bintu. Wonaa teskii ɗum? Ɗum ko jiggaade nde. Yimɓe ngoppa hay Fatimata o. Walla mbiyen Mouhamadou bun Abdullah, ngoppen Mouhamadou o, ngoppen Abdullah, mbiyen tan bun. Eɗen njogii wiyeteeɓe bun. Ɗum ɗoon fof addata ɗum ko, addi ɗum ko jiggaade nde. Donc, inɗe malnorɗe ɗe ko inɗe inniraaɗe yimɓe moƴƴuɓe, ko heen noon inɗe biyeteeɗe inɗe defte ɗe ngari. Woni Faatiwal, Faati en, Faatimata en, Faati Mettu en, Faama en, fof ko Faatimata tan. Alhasan en, Yuusuf en. Alhasan en, Yuusuf en, Aysata en, Aysata woni Aisha. Kadi so a teskiima, wonaa ñiŋde ɗe, mbeɗa waɗa heen binndannde keewɗe, ina moƴƴi anndude ko woni innde deftere. Deftere haalteende nde ko holi nde? Nde pellirɗen winndude deftere nde, en njehii luggiɗinoyaade heen haa Allah addi en to Oustaz Kiiɗi. Yo yurmeende Allah wone e makko. Amiin ya rabbal. Mo ngannduɗaa ko neɗɗo ganndo to bannge diine l'islam, ko tuugnorgal, ko tuugneteeɗo, ko kalifa. Kono kadi ko neɗɗo wittiyanke, neɗɗo jinnooɗo pinal wittiyanke to bannge pinal fulɓe, to bannge darti. E Allah waɗi noon, o anndini en ko wiyetee deftere nde, deftere nde ko hol ndeen. O wii kam wonde deftere nde, eɗen kaala ɗum heen, ko deftere nde Aarabeeɓe pentuno, ɓe mbiyata deftere nde ko Qur'atul Anbiya. Maanaa ɓe mbaɗi ɗum kono horoscope ni no paamrata. Ɓe mbiya ɗum ko nde Islam ari, Islam nan jogori yaade, Islam maanaa telli ko e ɗemngal Arab. Ɓe njiɗi noon inɗe maɓɓe ɗe yo nawor pinal Aarabeeɓe. Ɓe mbaɗi no horoscope ni, ɓe mbiya jooni altine, kala jibinaaɗo altine so tawi ko gorko, ɗee ɗoo inɗe ɓuri moƴƴude, tan, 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 ɓe ngadda inɗe ɗe. So tawi ko rewɓe, ko hono ni. So tawi ko talaata, ko hono ni, tawi ko worɓe. So tawi ko rewɓe, ko ni. Noon, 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 haa ñalɗi jeeɗiɗi ɗi fof, yontere ɗi fof, maanaa, kuuɓa. So huuɓi, aan, a dañi ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o jibinaa ko alarba, deftere nde adde. Wiyee ko alarba, ko gorko ne? A, ko gorko. Ƴeewee inɗe worɓe ɗe. Eey, ƴeewee Umar, cuɓoɗaa Umar. Ɓe mbiyi innde deftere. So tawi ko debbo, suɓee, ɓe mbiya Aisha, walla mbiya Fatimata, walla mbiya nanngam, walla mbiya nanngam. Ɗum woni innde deftere. Ko nii innde Aarabeeɓe ngardi e pinal fulɓe.